Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takusana yoni to beeli helam bayi hawa koyli alpha charnge lumbela lana ko on waktu yoni hato patuki eko tari dum kala ene jiya e gardindi kabruuji mena to leydi Senegal nandirala fuddima wadde hakkunde gouvernement o kamɓe na janginobe hay so tawi woni won hena parti holliti jonde wonde tati a lewru fandu to leydi Mauritanie Mauritanaɓe finoɓe to Angola rima laamu leydi mumende eronto ɗumen laamu leydi Angola ndenka e kisal mabɓe ɗum ko caggal Ñalawma hanki o nde ɓiɗɗo Mauritanaji goto wara to Angola nokku biteɗo Wambo to leydi Mali nelaɗo sede yawo jillo balɗe ɗiɗi kaldigal hakkunde makko e laamu leydi ndi kame société civile kala o holliti ngal kaldigal rewi lawol ko heddi ko kala maɓe ƴewto ko faati e banggue sede yawo to Guinée Bissau jangu worɓe jogitiɓe armeji taw koye ñiɓirde landa a PACC ɗum noon ko hanki waɗi ɓe dañi bonni toon gueɗe kewɗe to Guinée Conakry ne heeɓo uddude booli oɗo saaha gam seppoji tijjaɗi Ñalawma jango woto wadde ko fate banggue ittugola ɓen dawriyankoɓe jooɗiɓe e jeeya laamu ngo kabaruuji mena mana wena toon to Côte d'Ivoire Niger Nigeria Burkina Faso Gabon Kenya ha fayanma toon to Russie kame Ukraine ha to Corée du Nord musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena tedduɓe taweteɓe fulnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleeri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko iwruko en toon to Corée du Nord ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel teya ko haako moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel teya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitina ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala han jiituɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dumnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade ha juma mbatta yaade jama juma jokkude enɗam yogay hajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngaydo toon to juuɗe guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritani toon to nokshoɗa jokkodirta koye boye ñas 00221 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso kawral fouta business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaïda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.corelteya.com ɓeɗe tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heeɓen ko ɓuuri labde badden dando faade gorela teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe teddube dewo biir nogase jeedidi colte hitande ujunnaaje didi e nogase didi yonti Kumpital mine ɗemngal pulaar do yeso haalirde ko musiddo mon gido mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musiddo mon Saydou Abouba Weltaare TV ene habra mon dendangal hettiyankoɓe jaynde Weltaare TV ɗo gondon e nder windere nde kala so tawi on jokkodiri e yewtere suudu meɗen to wol fajiri kala ɗo gondon amin keebi notade mon e dow kaldigal min gara ha toon gandon yewtere meɗen taw ko yewtere fulfulde toon to wolfajiri wolfo TV ko enen fulɓe kala wonani ɗon goto kala ne foti yitaden hoore mum moni kala ene foti nangude hen ne foti kadi ɓattade hen guila e pine men ha e diine men aadaji men ndema men gaynaka men fitiram golle men kala ko miijiɗa e awoji men kala kala hen ko jiɗɗon keebi ɗon ko onon ñantata ɗum ha yooɗa min jaltinana mon ko minen tan goni ɗo kono ko enen kala ndendi ala baɗanaɗo ngal gueɗal so wona enen kala teddungal iwgal e gorko pullo faade e yimɓe fulɓe faade fulɓe kala enen kala ndendi ɗuma so jiiɗi noon jokkodirde amen ko fate banggue yewtere suudu men to wol fajiri ha mbawen yuɓɓinde gueɗe ɗe kala ɓuura wawde yaarude yesso enen kala ndenden ɗuma ko 78 538 34 18 mbatta ko 78 538 34 18 guila e diine men aada men ndema e awa e gaynaka e fitiram golle kala hen ko jiɗɗon son ñanti ha yooɗi so noddi amen enen kala ma en mbaw waddude junngo e fandu ha mbawen ƴellidde pine men e gueɗe men kala ha ɓuura wawde yaarude yesso kabaruuji men e ɗemngal pulaar siftindon yewtere suudu men to wol fajiri ko kala ale 17h40 ha fayinma 18h40 so tawi noon ko kabaruuji mon e ɗemngal pulaar e jaynde wol fajiri ko kala midi ha midi 30 ɗum noon ko enen kala a ndendi ɗum kabaruuji mon ɗemngal pulaar kabaruuji men ɗemngal pulaar gartaten koye oɗo hen horejo leydi ndi Macky Sall jillu makko Ñalawma hanki o toon to Comore wo jaɓɓama toon jaɓɓungal payodingal no fewi no fewi ɓiɓɓe leydi ndi kala jalti gam jaɓɓademo jaɓɓungal towgal no fewi oɗo saaha teskinde mawɗo leydi Sénégal kam woni président union africaine kala rutti kadi woni champion de afrique jaɓɓimamamo toon nanda makko woni Azali Asumani ha toon to galle lamorgoto jonde towde yadude e jamanu ko fate banggue kaldigal hakkunde dawriyankoɓe leydi ndi kala beel jaam duumiɗo ɓuura artude e nder leydi Comore kala jonde kaldigal ko fate banggue jangde leydi Sénégal teskede ɗiɗo dumunnaji kala ko hofgo juuɗe wonande ɓen janguinoɓe e nder leydi ndi yidde ɓe fandare mabɓe noon ko wonande nandire ɗeɓe nandirno e laamu ngu kala nde wawata ɗoftede ha timma so tawi kay ɗoftaki jangde wodata haydara wodi noon ko G5 kame G7 G5 noon dañi joɗorade yoga eɗen jagorde kaldigal ngal ɗon dañi nandirede ɗen cifande kala si fama nandirama golle mabɓe maɓe puɗɗito ɗuma woni altina jango ko wona ɗum kono G7 kañumne jaɓano signinde ɗin signatureji ko wala ɗum konon jonde wonde teskade ko tati lewru fandu siftinde noon tati lewru fandu ko manditare meɗen mboɗo sabbe mon tan sakuji ñebbe onon denɗiraɓam ɓe ɗum jeeyi sababu noon nden jonde mande jooɗo ñande tati lewru fandu beele kaldigal domingal waɗa ha jangde nde ɓuura kadi ƴellitade e nder leydi Sénégal kala ɓen fewnoɓe koppareje ɗe hinde foo biye woni ko yiita kene fota wonde milliard uji ɗiɗi taw kadi ganduɗa ɗin kala ko fo biye ɗiɗo noon mbiyama tep ɓen ɗiɗo noon mbiyaɓe tep ko caggal wonande brigade de recherche mo federɓe ko ɓen mbawi yuɓɓinde ko fate banggue peeje waɗi koye men nokkomi yeeyoɓe ha mbawi jokkodirde e hutortoɓe oɗona fannu haaɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e ɗiɗo hen goto noon ko ND Ndiaye goɗɗo ko ND NA Ndiaye hen goto ne yara e duuɓi capanɗe nayyi e jeetati goɗɗo ne yara e duuɓi capanɗe joyyi e jeetati kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe ko wona ɗum konon caggal kay wonande ndeɗen peeje ƴetta tawa lawƴowo biyeji o ko jibinande burkina najo
ton to site kera damela onon ko a jabate bakkela kono ne kene wonde non ne kene wonde o sidibe jarow e dubi chapande jeegom e tati goto wadi e ladde ne yile suwa taw a yitede a ziyara ko fati bangi ziyara general gono do wadede ton to wuro tiwa won sifti non dide hen dubi kala didi tiwa won yubbinani nyaldi dine di wawno wadde e kala hitande jeyi sababu non ko habade odo hen namboros nyaw coronavirus khalifa general mo tijaniya odo sa holliti yamiri Ñalawma ƴettama ko fati bangge yubbinde odo na jiyara ngam mawninde on Ñalawma no fewi ɗum noon ko ñande sappo e tati lewru mars fanduɗo hen nan ndu ko on batu noon waɗi ko Ñalawma hanki o ngal ɗon kaldigal ɗum ko caggal nde khalifa o yamiri yoɓe jooɗoto wonande ɓen safroɓe so ɓen jamiri oɗo saaha ko fati bangge ɗin jonɗeni ne mbawi jooɗade ɓe mbawa jooɗade so tawi kadi woni wawata wonde e guine kono ɓen safroɓe kolliti ɗin jonɗen jonde ne wawi jooɗade caggal lebbi jeeɗiɗi guello hen cukalel jaarowele duuɓi ɗiɗi e feccere ko ngel majji woni Mohamed Diola woni ko majji caggal mum noon ala kala ɗo ɓe jiilakimo ko fati bangge réseaux sociaux ha e police e nokkuji kala jinnaɓe maggel kam e koreji kala ñamata jarata ñallata ko yiilade ngel ɗon Ñalawma ñande sappo e jeenayyi nduɗo hen lewru bamum cukalel ngel tinanten ha heeɓi noddadu téléphone wonande min jeeyi ɓiye e nder diwan Thiès nande ɓiye no fewi nde ɓen gari noon kolliti ko ɓinguel mumen kono on debbo joguiɗo ngel ɓinguel holliti wona ɓinguel mum ko ɓinguel mum oɗo saaha noon halakane tawi e juuɗe dadiɓe kono kadi oɗo saaha loskoji luggui ene jokki hen so renakimaɓe jahoy ha to teste adi hen Ñalawma hanki o cetal biyetegal rassemblement islamique du sénégal woni RIS Ñalawma hanki o ɓe juɓɓini jonde ɗum noon ko enugurde woni uddidde nokku mabɓe taw kadi ganduɗa ko alwahad donc alwahada taw kadi oɗon nokku nden ñiɓirde nde innira ko ceerno ceerno Souleymane Bala kay hayri mum fawa ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeeɗiɗi ɗum noon wiide mam biram jooɓa suuti ɗon kongoji mum hollirde wonande ndeɗo hen ñiɓirde o galle inniraɗo ceerno Souleymane Bala ko yidde kay finñinde mbaadi moƴƴindi ɓen moƴƴuɓe e leydi Sénégal kala kadi ko wona ɗum ko yidde artirde kinal pinal kam ene wondi e needi e ɓiɓɓe leydi Sénégal moƴƴitinde jangde e artirde haqqillaji faade e neɗɗago neɗɗo kono ne kadi Cheikh Ahmeda Saloma onne kadi ko galle Sirigne Touba suuti toon kongoɗi mum Sirigne Habibu Sy ɓe kala cuuti toon kongoɗi mumena ko fati bangge mboros ñaw coronavirus no way wadde jagorɗo Cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo henna mboros ɗo yarata 1300 e capanɗe nayo e jeenayo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗon boros ko yimɓe sappo hen jeetato koye Dakar goto ko Jigensor goɗɗo ko toon to Mbouro yimɓe sappo e ɗiɗo keeɓi Cellal mumen yimɓe ɗiɗo ne tampi koma ballite fofandu kene wona yimɓe capanɗe jeenayo e tato ne tawi e cuuɗi safara ngam heɓde Cellal mumena jeeheten ko ha toon to Madina Gounas ko balɗe seeɗa tan heddi e kirdol Daka faade toon to lulde Daka mo Madina Gounas ñalɗi kene wona balɗe sappo dewal Allah julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam oɗo saaha noon wonande khalifaɓe hewɓe ko wayno ɓen tambiɓe laamu ngu e kala sahane jillo toon ngam yurnitade laaɓal wuuro ngo kononne kadi gonalngal wuuro ngo kala guila e ndenka ha e kisal kala Hamidou So woni adjoint maire commune mo Madina Gounas arti e kongudi mum hollirde wonande e kala saaha ɓen tambiɓe nden kay kisal ne jillo toon taw kadi koye micro Amadou Sambalo o suuti kongudi makko Daka kañum so fandima ñande foof ha Daka ara ha yawta ñande foof ne wodi service aji garuji ɗo hanki Allah newni sécurité arinɗo woni gendarme maɓɓe ko kamɓe jogui sécurité o plan circulation auto ji ɗi no natirta ɗo e wuuro he enoɓe jaltirta enoɓe natirta Daka enoɓe jaltirta Daka ko ɗum addunoɓe hanki ɗo min yi hen fofoof ƴettama ɓe ƴetti hen misure aji maɓɓe so Allah haaji inchallah taala plan circulation foof ma rew lawol so Allah jiɓi gonɗo lawol so Allah haaji so wona laabi
rôle national di woni laabi mawɗi mawɗi ɗi e ko ɗin tan ɓuri heɓɓanede tigi rigui o fota natirede fota yaltede ɗum noon kadi ɓe mbatta hen invité koto banggal askidaji he saabu so tawi laawol ngol ngol yajani no fewi walla o ngol heewa autoji ha ɓurta so tawi auto ɗi ɗi kawra yaha gara wane hawra ɗum ne wodi kadi caɗele ɗe waɗata eyyi ɗum saabi noon ko ɗin laabi mbaɗi noon ɗi ɗin ɗe ƴettanama misure eyyi ko heddi ko noon pour e nder wuuro he kala hen to neɗɗo yahata so Allah haaji ngol ɗo laawol kam waɗata caɗele so Allah jogi eyyi wuuro ngo hitande foof ɗiɗo duuɓi jawtuɗi service goto ne wiye ICG eɓe kewi arde ɗo wallude ɗum ɗoni fittude wuuro ngo eɓe kewi waɗɗo fodde balɗe sappo e joyi en walla ko nandi hen ngol ɗo laawol kadi hankkiɓe gaari jettima khalifa o so Allah haaji ko hannde ni ɓe puɗɗi golle pour ƴewde fittugol kadi wuuro ngo eɗen ñaaji yimɓe tan kala to ɓe gandi balisnan toon ɓe mbawa ɗum signalé ɓe mbawa yettoyade kamɓe ɓe jettoyo toon nde wonno koɓe ƴetti kadi e sukaɓe men ko ene heewi fodde temedere neɗɗo kadi ɓe ƴetti ɗum pour wawa wallodirde e mabɓe e golle ɗe e so Allah haaji ko wiyete camion ngaji beenuji ɗi kadi kadi ɓe gaddi camion ngaji mawɗi fodde joyyi eɓe gaddi kadi machine ganduɗa hoore ma ko kañum kadi nokkata balis o yuppa e camion ngaji he camion ngaji ɗinawa mbettoyo ɗum ladde wonno koye micro Amadou Sambalo sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jonde udditugol ko fati banggue conférence kaldigal yewtere wostodirde miijoji ittude kumpa niɓɓere ko fati banggue ñaw biyeteɗo cardiologique ɗum nden jonde noon yuɓɓina Ñalawma hanki o jonde balɗe tati hanki e hannde e janggo kala ɗum noon ko ɓen scientifique en ɓe leydi Mauritanie ha e bowal leydi Sénégal ha e bowal leydi Mauritanie kala ko wayno Arab kam e Afrique e Europe kala ndenti gam yurnitade e gostodiral miijoji e wi de gardiɗo ɗo wawgol ɗo nagguinol woni kaleta wuldo a aslam o holliti jeyi sababu tan ko yuɓɓinde ha miijoji kala mba wosodirede hen gam haɓade oɗo henna ñaw hande tampinɗo yimɓe no fewi ko fate banggue a karceka a joni toon to Mauritanie keddorɗen catal biyetegal catal biyetegal a may fotira projet ɓe kolliti ganda ngal catal ko catal ngal gouvernement mo leydi Mauritanie a darni guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gam haɓade kala kene wiye jonde sukaɓe gam wasdi ɗumen gollade ngal catal noon ngal heeɓi ballal taw ganduɗa ko ñamande iwde e agence française interdéveloppement ngal ballal noon ma won kene fotta wonde milliardji nayyi taw koye koppereje uggoya kiɗɗe ɗe gam wallidde sukaɓe rewɓe kam e worɓe kala ha jomin mbawa yitade koye mumena no hollitiri ngal ɗon cattala wonande sifa golle mabɓe ɓe kolliti ujunere e temedere projet woni koɓe jogani yoga e sukaɓe hitande adinde woni hitande ujunaji ɗe nogas kene wona temedde joyo suka keeɓi balle mawɗe no fewi kam e ñamale gam wawde gollade hitande rewde hen ɗuɗandi ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kene wona temedde jeegomo suka kañumenne keeɓi balle gam ha mbawa gollade so tawi qimama kala ko waɗa hen ma wono ɗiɗi piccal goho milliard taw koye koppereje uggiye oɗo sa fandare mabɓe ko ujunnaji tato e temedde tato kala ma heeɓ a golle mumen a ha timma Mauritanie naɓe finoɓe to Angola ɓe erima état mo leydi Mauritanie nde wawata ɓeydude jokkodiral mum hakkude mum e état mo leydi Angola nde ɓen mbawata jogade ndenka e kisal mabɓe ɗum ko caggal Ñalawma hanki o Mauritanie najo biyeteɗo biyetenoɗo Moustapha Wuldu Arabi caggal nde wara e yeyirde muɗuma ɗum noon koye wuuro tataɓiwo go leydi Angola woni wuuro wiyetego Wambo ko toon fittan makko itta e nder nokkirɗum e nder yeyirde makko ɓe kolliti hen noon mette mabɓe no fewi kamɓe Mauritanie finoɓe to Angola ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata ɓeydude nden kay kisal taw kadi yoɓi pittan makko bandiji wiɓe yanoɓe e bitikaji kame nokkuji kala ɓe kolliti wonande kamɓe koye mabɓe ɗanniyankoɓe Mauritanie naɓe aɓe ƴellita faggudu leydi Mauritanie saabu koɓe neldata ko kala fayi koye Mauritanie ɗum noon aɓe ñaguide ndenka e kisal mabɓe a ɓeydete union Mauritanie naɓe taw ko fati banggue sage femme kañumen mbaɗi jonde mumen ɗimmere ko fati banggue conférence hakkude mabɓe syndicaji mabɓe yurnitare guila tan hitande ujunnaji ɗe sappo e jeenayyi protocole kaldanoɗon ala kala ko ɓeydi hen haydara guila tan e mabɓe kamɓe koye mabɓe toɗɗede postoji mawɗi e toɗɗede matériel uji timmuɗi kame heblo fayidingo konone kadi e gueɗe ɗeɓe kaldano kala ala hen ko gasi ɗumnon ɓe erima wonande kettuɗo e on fannu on jaago nde wawata moƴƴinandeɓe gurdam mabɓe no foti wawde wadeni accident musɗo baɗɗo alchami
lawol hakkunde nuwadibo kam e noxeta dum nan ko karala goto kam tigi natandiri e camion maroc nabe goto dani non yimbe tato wasen pitali men do goto gañido o sahane tampina fewi ne tawi hakkunde wurbe kam e maybe 15 non yontere yawtunde accident musa kadi wadino e goldona lawol to nokku biir al amala ha yimbe nayo basena pitali men surti tan der yontere wotere ken wona yimbe jeedido basi pitali men taw jey sababu ko faati e bange labi accident to leydi muritani ken foto wonde chapande nayo e tato wangi yankobe chene dadde belde wangade to leydi muritani jettima dum ko ñalawma hanke o lana battuga sappo e didi lana iwka ton to europe be ngiwi ko to france wi non ko tambida den golle biitedo wuldo sambar o holiri be jettima ton to adrar de hinde a tourisme na sen ngiwi to leydi muritani ko to leydi mali a nelado sediawo gonnodo hore joleedi nigeria woni gotlok jonathan a njilum gasi njillo balde didi ciagal ne ari o dani haldude mawdo leydi ndi woni colonel asimi goita o dani jodrale a yoga e jagorde kono ne kadi cnt kam yoga e bena tambibe gede kewde e ndar leydi ndi kaldi galon yurnitaade odo sa ko faati bange yowrende leydi mali a yowande ko faati kadi bange jibbin gola a sungoji 15 dono ko hande wonno hapo mo mali fonno yibinde sungoji no gase jidin do hen lewru woni ko sedia woro kunobe je sababu non be doftaki ok be doftaki ñalawma hande o ko dum addi non leydi mali wada embargo to bange uddugol keri kala dum addi ciadele kewde hakkunde leydi mali kam e ben yaadi mum gila dubbe kitale ngam wasbe doftade ñalawma hande nogase jeedidi kon non on gotlok jonta wo holliti ciagal nogase jeedidi ñalawma hande o wada minaki so tawi woni laamu transition wawa jottade ko buri a lebbi sappo e jeegom ko ay wonde kala kaldigal kaldigal kala tongama ma nawtane ben ardibe setiawo ko ben bawi nyaawde so tawi ma ngittu yawre ne jowi leydi mali wala ala dum heddordona hol fandare jongde huccam dum ko jonde wonde de setiawo jogori jodade ko na dum konon landaji londo di leydi mali kollitino ciagal ñalawma hande no gasa jeedidi gonta heptin ciagal ñalawma hande so yihi ha yettima lewru mars no gasa jeemuma be gonta heptin laamu transition ko laamu a leydi mali to leydi mali keddalena ngartatena koye otage uji ɗaccitaɓe koɓe sappo e jeeɗiɗo hen koɓe sappo e jeetato hen sappo e jeeɗiɗo ko koñinkoɓe leydi mali hen goto ko civil jamburu ɓe non nangano ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayya ɓe ɗaccitama kono ngol ɗaccitagol no wira tan ɓe ɗaccitama ni ala kala détail kollirɗo holno ɓe ɗaccitira hol kaldigal hol gostigu wonguɗona jeeyi sababu noon hewɓe donki dañde haalde hen walla luggiɗinde miijoji mumen e hol peeje ƴettade goto biyeteɗo ibrahima keɓe dillowo e faso kanu o holliti oɗo saaha leydi mali wonande koñinko mum famanan tan ɓeydo addude jamni kisala e ndera leydi ndi teni kadi ne jagga ɓen joguitiɓe armeji hoko jeeyi sababu golɗo ɗaccitagol otage teni kadi ala kala ko laɓɓitina hen ha laaɓi so tawi wonani won gostigu woni a lessa guila tan cuumo to garbal falaje waɗi taw kadi ganda ko ton to doga molto en iwnoɓe funnague leydi to gari moltade ton to falaje caggal nde galleji mabɓe cuumi ha kene foto wonde daabeji mabɓe kewɗe kewɗe keddi hen kam e galleji mabɓe kala haaɓe donki dañde ɗoɓe koɗi o saaha teskama guɗon cumu jibini caɗele mawɗe no fewi ko faate bangue wurɓe e nder bamako yogayi leɗe oɗo saaha ngala kura haydara kuppiraji kura nan tan jokkodiri yahata kene arta ko wona ɗum konon jofama catal tambigal ko faate bangue kuɓɓam leydi ndi wiyede yata wona ɓen jogui ɗen caɗele ko wona ɗum konon tambiɗo adm o holliti wona to bangue mabɓe ko caɗele kuppira ko caɗele kuppiro noon ko faate bangue cumu bannoɗo ɗon kono ɓoyata gueɗeɗe kala ma dewne a lawola singi wi to leydi mali koto guine bissawo attaque jangu worɓe joguitiɓe bumɓe jeesi men ko ɓen hanki jani to ñibirde paya to jibirde PAIGC ɗum noon ko landa ɓurka nayiwude addunoka leydi guine ha jeyti hoore mum hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kan landa noon kan ñiɓirde mum yana hanki worɓe joguitiɓe
ɓe dañi fiide wonɓe ɗon ɓe piile musde no feewi ko wona ɗum ko kadi ɓe dañi bonnude toon a gueɗe keewɗe no feewi ko noon anndaka holɓe ɗon waɗɓe ngal ɗon badala loskoji noon ene jokki heena. Sen giwi tonto leydi Guine, Guine Bissau paɗen ko tonto leydi Guine Guine Conakry to leydi Guine Conakry Ñalawma hanki o nogase jeegom lewru février chef d'état major général armée leydi ndi woni colonel Sadibe ken colonel Sadiba Koulibaly wo waɗi batu mawɗo no feewi on batu noon caggal nde o yaltini konnguɗi makko ko haali ko fati ɓange koninkoɓe leydi ndi kala ko hannde fuɗɗoto sanga 16h ɗo ɗo kaleten sanga 16h ko ɗo hen a fuɗɗoto golle maɓɓe puɗɗoto kamɓe ɓen koninkoɓe weeyo koninkoɓe leydi koninkoɓe ndiyam kala goto fof ɗo woni yo won e poste mum ha timma teni kadi o wakkili ɓen commandaji ɗi kala tan 3h de temps nde joomumen ɓurata wawde waylude kadi wonande unité goɗɗo a ŋabba e poste yum ɗum noon ko heɓanade janngo seppoji ɓen joomumen ngaluji woto rokkude sukaɓe jippo e booli gam yuɓɓinde seppoji siftindi ona wonande laamu CNRD ɓe kollitino ñande nogase jeetati ndu lewru Ñalawma janngo kala kay gon dawri yanke liggotonoɗo e laamuji jewtuɗi kala tumaɗo galleji mum ɗi kala dañi koye ngun laamu taw kadi no dañir ni wonani e mbadi peewal galleji ɗi kala koko keftete ha laaɓa teni ko résidence uji mawɗine hen galle selludalan diallo kam sidi a touré kala ɗum noon hewɓe kollitino ma gonan wonande ɓen lundiɓe gam jippade booli ɗum jeeyi sababu heɓanade ɓen koninkoɓe paddo kala e bangeji ha ɗin seppoji mbasa a laatade to Côte d'Ivoire kene fotta wonde koninkoɓe jeeɗiriɓe hinde gendarme ñande nogase joyinduɗo hen lewru onal juma ɓennuɗo hen ko nden kamɓe kala ɓe ɓoora e golleji mabɓe kamɓe kala ɓe guitta hen jeeyi sababu noon ko caggal nde leskoji mbaɗa e mabɓe tawa ɓe kutoro drok e nder koye mabɓe caggal noon wonande hollirde luwa koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire jaɓani kala koninke mo ene hutoro drok so tawi jaggama lawol wa tan ko yoɓore riwe e golle mum ha laaɓa to Niger Niger ne yiilo jam e kaldigal hakkunde mabɓe e Boko Haram Mohammed Bazoum ko hoorejo leydi ndi aljuma kikiɗe ɓe mbaɗino jonde mabɓe nden jonde noon hakkunde makko e jagorde mabɓe ɗum noon ko Ñalawma hanki o walla min kikiɗe hanki ase ɗo ɓe catti ɗum e télé leydi ndi ɓe kolliti wonande ɓoyata maɓe ɗaccita hewɓe taw ko ɓen nannganoɓe e Boko Haram ndumba e nder leydi ndi ngol wonata goho wonande Boko Haram ɓen dumbaɓe taw nangguira ko gueɗe bonde kamen jangoji ma ɗaccite ɗum noon ko yiilade jam hakkunde mabɓe e catal mbiyetegal Boko Haram gam teskede sete timmuɗo nelanoma toon to Sokoto gam kaldigal beele jam ene arta hakkunde wonande ɗeɗon a pelle kame laamu armée leydi Nigeria to Nigeria dat ko fate bangue sumgoji hitande ujunnajiɗi e nogase tati woni hitande fande nde dirtinama taw kadi dirtinum ko cigardiɗo catal mbiyetegal seni woni tambiɓe sumgoji Mohamed Yacouba holliti nogase joyi février hitande ujunnajiɗi e nogase tati ko ndena woni dat moɓe ponno yuɓɓinde kono ɗo saahaɓe dirtini ɗum ha sappo e ɗiɗi ha sappo e goho mars ha sappo e goho mars hitande ujunnajiɗi e nogase tati so tawi noon ko joƴƴingol listeji taw ko deppo wonande ɓen jogalɓe jeeyede e ƴamoɓe ko fate bangue lefol laamu ko sappo lewru juin nder ndeɗo hen hitande gasata ko sappoye jeeɗiɗi wonande juin nder ndeɗo hitande taw kadi joomum joƴƴinta koye en ligne gueɗe ɗe kala ndewa lawol togabo serani société civile kam ene wondi e ɓen lundiɓe wullitade tribunal mo Libreville Gabo ha tente ɓen tambiɓe ñawoje leydi ndi wonande oɗo saaha yiddeɓe ko ɓen nde gartata ko fate bangue Cellal Ɓalli hoorejo leydi ndi woni Ali Bongo o ndimba mo ganduɗa guila tan hitande ujunnajiɗi e sappo e jeetati AVC koko liɓi ɗum oɗo saaha ɓe kolliti wawa jogade leydi ndi teni kadi leydi ndi no yarata ni wona noon foti wawde yarude kono ha ɗoɗo gonɗena juge leydi ndi koko moɓɓi noppi mum way kono yiɗa hettade ɓen ko kalata koni to Kenya sumgoji tijjaɗi ñande jeenayyi lewru août e nder ndeɗo hen hitande
ururo kenyata ganduda mo jamtata lefol lamu holliti erima landa mum kam e minitaji mum kalande ngotanta gonnodo nawliko nawligo sattungo ne fi hakkun mako e rili hakkun mako e hira rayla hakkun mako e rayla odinga mo ganduda boyi jamde lefol lamu dum non ko yidde mo habade gonnodo cikko horejo mako kanko on uru kenyata on non woni William Ruto dum ko caggal hitande ujunaji de sappo ya jeedidi de on acciti golle mum wonti nawliko kanyum yidi jamde lefol lamu dum non odo sa ko yidde a tikhnude on to Burkina Faso khalifa be dine e ada kono ne kadi kambe be nundube ardibe gure kala kambe kala hankibe njododima e mawdo leedi ndi woni colonel dambi ba yidde be ko on de beydata sembe konin ko be ha mbawa haptade wonande jogitibe armeji ha tenti won e nokkuji burdi mettude yaade do ganduda woni ton ko ben wiitebe a jihadistena a singi wito Burkina ko to Rusi hakkunde Rusi e Ukraine hande watti balde nayya ko kure e bomboje kala ene njore yoga e gure de leydi Ukraine dum non ko caggala Ñalawma hanki wala heccenki okkikiide nde koñin ko be leydi Rusi naati e nder Ukraine hore mum odo saabe puddima a nangude won e gure a mawde ko wana dum ko non Putine holliti ne jabi kaldi gala hakkunde makko e Ukraine kono ngal kaldigal wadete ko to biyo Rusi ko wana dum ko non horejo leydi Ukraine holliti kañum e hore mum ne yidi kaldigal kono non jabata haldo yede a ton to biyo Rusi ngam teskede biyo Rusi buri battade ko Rusi tene kadi buri wonande ko Rusi so tawi non woni ko bange goddo ene wawi wonde kono so tawi woni ko tona kañum jabata yaade tona balde nayi wonande kure e condi kala ne njoro ton to Kiev ko wala dum konon konin ko be leydi Ukraine na kippi ton to Kiev kala ene chabbi konin ko be leydi Rusi ha jetto lamor gongo ko wala dum konon kulal hiftole lo lawdinama ton taw lawdinum ko mero hay goto woto yaltu ngam ruudade kure e condi kala ko wala dum konon balde nayi ko fiyande wadi ko kene wona temedere e chapande jena e jetato neddo mbasi en pittali mum en to leydi Ukraine kene foto wonde ujunere e temedere sappo e joyo neddo woni ko ngani hena temedere ujunere e sappo e joyi ujunere woni ko dogi fay ton to plogna wadde saha a nato yi ton ko wana dum ko non leydele Europe kam en wondi e America e leydele kewde kala odo saha nyingi tene kadi njowi mbadi embargo wonande Rusi gila gaz mum hay ko faati bange bankaji mum kala hay ko faati bange nokkuji jeyirdi mum kala ngam hollirde de jaadane mabbe ko wana dum ko non leydi Allemagne haalande chancelier mabbe hande holliti ma neldu armeji tekkudi taw ko armée kabirde tekkude ton to Ukraine ha Ukraine kañum ne wawa daftade leydi Rusi ko wana dum ko non kambe ben loni kikide hande o ben jodima batu mabbe ma en garto e odon batu coordinateur on kadi pengyong hande kañum ne weddima subaka law missile ballistique mawdo ne fi taw ko hakkunde maaje don do leydi cehilagal hoddido mako woni e yubbinde pijirloji biitedi jeux olympique ngol watti laabi je tati kanko on pengyunga e nder ndeɗo henna hitande ko weddiɗiɗo henna misilaji ngam ƴewdade musibɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garande ne kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hirane musibam tedduɓe.